derɗiraɓe ɗum ɓe contacti am maati am sinki bo ma bo pleñi dede ko larani ala connexion internet ɓeɗo gaɗa connexion ɗum no timma lawlaw malla bo ɗum no timma mere mere a waɗa connexion je hannu no waɗama sawere ɗum ɓurata balle tati ɗum timmi ko waɗa connexion je hannu no waɗama balle ɗiɗi ɗum watta ko walde woore a tawa connexion meɗo ɗum timmi surtout ɓe naftiroɓe ɓe youtube tiktok ɓe nanta whatsapp ɓeɗo rencontre be probléme mayɗo wane gam mayɗo mi wi noon mi tan mi hosugo wakkati mi tan mi wiɗitanago en mi heɓana en des systéme je tan mi résoudre rango en probléme man ɗo gam mayɗo jeygol Pulaaku TV awtade ɓe Adamou Harouna heɓani en des systéme mayɗo to Allah mu yerde be systéme je mi tan mi on hokkugo ɗo ɗum tan mi on tan mi laarugo différence de 70% par rapport à no ɗum yerɗitana en on des connexion yake nane gam mayɗo to a waɗi connexion jotta to non no waɗani nane balle tati to hakkila jotta ɗum waɗante ñalle sappo be systéme je mi tan mi on hokkugo ɗo surtout ɓen nastoɓe youtube nastoɓe tiktok e nanta nastoɓe whatsapp donc kuje tati ɗo ha dow to noon mi tan mi hollugo en systéme je on gatta ɗum on sendira be probléme yaranego connexion mere mere dertiraɓe gam mayɗo toon mari haaje systéme may ɗo on mbawa e contactugo yam do numéro ji ɗi mbiyoton less ɗon on mata ngal whatsapp ko gal appel malla bo bana ɓe laroɓe vidéo lo ha tiktok mi tan mi on limtango numéro may ɗo ɓe fulfulde numéro may hanka woni 6 capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe jeeɗiɗi e jeetati capanɗe jeeɗiɗi en mbiyata 6 jeetati 1 jeeɗiɗi jeetati jeeɗiɗi jeetati jeeɗiɗi 0 ɗo numéro haka on poti on matami dow maka gal whatsapp ko gal appel derɗiraɓe on guettama guelanama kay rusidude ɗum dari ko man Adamou Harouna wassalamu aleykum.